Yamɗe 7 silmaji 30 woni Dakar, lamorde Sénégal, waktuji 3 fawi hen to Nairobi, lamorde Kenya. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heɗiɓe RFI Fulfulde, jam Allah wale mon, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka alkamisa, balɗe 26 lewru jeegom ɓuuri hitande 2025. To leydi biyetendi Kenya fodde 16 mbarama toon, ko famɗi fof 400 woɓɓe keeɓi barmande alarba hanki, ko ɗum holli Amnesty Kenya. Ɗum waɗi koye saaha seppoji mawningol fitinaji waɗunoɗi toon hitande faltide. Fitinaji hanki ɗi waɗi e lamorde nde hono Nairobi, kono kadi e yoga e gure mawɗe leydi ndi. Ko polisi tuuma warude, ko ɓuri hewde e ɓe mayɓe, ma en gartu hen. 24 lewru jeegom ɓuuri faltindu waɗi hitande ko jayndiyanke Burkina najo biyeteɗo Acana Serge Oulon majji yitaka. Hitande joni kabaru heɓaka e makko. Fedde daranide hakkeji jayndiyankoɓe Reporters Sans Frontières ñiŋi deƴere nde laamu Burkina Faso wondi e o alhaali o jayndiyanke. Nde erima jabuji lamtuɗi heeɓe ko fewti e o alhaali. Jonde o tan timmi hanki to la e Pays-Bas, leyɗele ɗe kaldi hutorogol ko famdi fof 5 e nder 100 kala e jawle leyɗele maɓɓe e fannu konunkagal. Ɗum no tawa e toɓɓere ɓurde fayidinde Donald Trump horejo Amérique namdi noon namen yiɗuno tedduɓe. Bisimilla moon. On calminama, on juurama, on jettama. Bisimilla moon e ley kabaruji ɗi alarba hanki yimɓe ujunnaje ceppi e nder Nairobi, lamorde leydi Kenya. E ngalluje kewɗe goɗɗe leydi ndi, ɗi seppoji ko yiitumo wuuri joƴƴingol kawtal pelle daraniɗe hakkeji yimɓe e yoga e pelle ɗe gona laamu e hitande 2024. Ɗum wanno hanki fitinaji waɗi e nde manditare yimɓe 16 maayi hen e wiide Amnesty Kenya. Ko ɓuri 400 keeɓi barmande ɗi fitinaji hanki ɓuri fuu musde ko e lamorde nde. Keɗoɗen Oumar Mamadou Sow. Ko ñande 25 lewru jeego ɓuru hitande 2025 wonno, ɓesguji ɗi wonnoɓe e filñitari naati e suudu sardiji ndu e nder Nairobi, lamorde Kenya. Sababu nden filñitari ko ɓesguji ɗi namnotonoɓe firtugol kuulal tongungal kalisi leydi ndi, kam e dotugol golle hoorejo leydi ndi William Ruto. Ɗin fitinaji jokkin ha e lewru jeeɗo ɓuru ko ɓuri yimɓe 60 mbarinoma hen. Ko ɓuri 80 woɓɓe e ndiftinoma. Won hen ni ko lebbi caggal ɗin seppoji ɓe ndifta, ete woɓɓe kadi ha hande anda ko to ngoni. Pelle daruniɗi haqqeji bani adama en ceerani wullitade ɗum. Ko ngam siftorde ɗin fitinaji noon e mantinde hitande majji hiɓɓeri, saabi alarba hanki 25 jeego ɓuru, ɓesguji Kenya jalti e nder laawi Nairobi, kam e guri mawɗe goɗɗi wano Mombasa. Jaggondir musɗe mbaɗi hakkunde seppannoɓe ɓe e dadiɓe ɓe. Yimɓe hewɓe mbarama, 100 kadi gañama. E wi kawtal dindingal pelle 20 daruniɗi haqqeji neɗɗanki, tawi Amnesty International ine hen. Pelle ɗe gonɗini wondi hewɓe ko kurigol weje mbarda walla gañira. Policeɓe ina tawa e gañiɓe ɓe.